Assalamu alaikum wa rahmatullah. Derɗiraɓe wondaɓe e jeygol Pulaku TV mi silminake dow mon. Mi hofni on kala taweteɗon nder duniyaru fuu ɗum derɗiko mon mo anduɗon mo bowɗon Adamu Haruna. Mi waɗi mon nen ɗeɗe vidéo très important je ɗuɗɓe nder moɗon ɗo ngeloɗo tefa ɗo ƴamto ko ndeye ɗeɗe ko larani probléme je ɓe ɗo rencontre hala connexion internet soit connexion MTN ko Orange. ɗuɗɓe nder moɗon darino connexion je min publino min matinno hala majum je MTN je on codata be koyɗum presque mere en poti mbiyen en martino hani himɓe profita keɓa kode man ɗo naftira be majum. ɓawo ɗon heddeko man ɗuɗɓe nder moɗon codi ɗum ɗo kutinira be majum ha jotta e woɓɓe ɓawo ɗo mati giɗi ɗum ɗo ɓen ɓe en kokkuno contact ji mumen to on mati ɓe ɓe mbiya on dede je MTN ɗo ɓe darni activugo ɗum. Oui c'est vrai banni man ɗo je MTN may ɗo bana on active ayino ɗo fotai active jotta amma banta on active no ɗo activi ɗum ɗum ɗo huwa ha jotta min bolana ɗon fu je mi active no man ɗo ha jotta ɗum timmayi kay nombre de gigaji je mi active no kam timmi mais MTN ɗo acci ɗum miɗo connecta gratuit ha jotta kala mo active no fu bo ɗum banni mai ɗo hutana be majum ha jotta amma banta on mo active ayino yiɗi active jotta ɗo ɗum activatako dede ɓe itti systéme mai kanjum waɗi min mbino on yake mai ɗo en jawe en profite mojo fu activa diga yake mai ɗo heddeko ɓe darna systéme mai je MTN ɗo mi tammi ka famake. Dalila mai ɗo himɓe ɗuɗɓe ɗo ƴamto useni en keɓayi lawol fere de min garata en connexion mai fere sogal MTN sogal Orange na je Orange mai fu wodi je en martinno balɗe gon saliɓe ɗuɗɓe ɗo kutinira be majum jotta je Orange ɗo mi yiɗi mi martina on kewi on anda kanjum na ɗum hunde fuɗɗude ko neɓayi ɗo ɗum hunde on fuɗɗude diga décembre 2021 jotta ɗum ɗo dillana quelque chose de 7 mois e ɗum ɗo huwa mais ɗuɗɓe nder meɗen anda ɗum mais kanjum ɗo ɗum ɗo active o diga deidei maison man ɗo ɓe activata connexion man mais minon min ɗo mari deidei réseau man ɗo to a mari haje active go deidei connexion man ɗo to a contacti min a yerbanai min numéro maɗa tan min activane deidei je marɗa haje kanjum ma ɗum ɗo mari deidei différence type deidei connexion man ɗo nder maji mi tammi en limtango seɗɗa nder maji an wawata sufta deidei je marɗa haje mais to a calculi a lari a tawa kanjum mai ma presque ɗum mere ngam to a calculi a tawan presque ɗum fotai be je MTN man ɗo il suffit que kanjum a fotai a activa seɗɗa ko a wi'a mi activa je 500 ko je 1000 francs ko je 2000 bana je MTN no ko mais be man fu ha mi holla on deidei mi matina on différence type connexion je en poti en activa man ɗo musamman mi yecca on ngota ɓurdunga ga hani goto nder meɗen fu activa ɓurdunga marugo riba nder connexion mai jimai ɗo derraɓe a foti a activa connexion kala nyalawmare fu je Orange man ɗo ɓe hokkete 1 giga kala nyalawmare fu ɓe hokkete 1 giga pendant 60 jours pendant lebbi ɗiɗi nde weti fu mi andi woɓɓe nder meɗen na mojo fu foti naftira 1 giga par jour na mo kala foti timmina 1 giga par jour to hakkilai sei to aɗo lara vidéo ji trop ha YouTube TikTok etc sina non ha timmina 1 giga ɗo kaso saɗanima bon woɓɓe fere bo isin hutinoɓe kujero mai wane ɗo naftira plus de ça donc ça dépend de toi donc ɓe hokkete 1 giga par jour pendant 60 jours pendant lebbi ɗiɗi à combien derraɓe à 6000 francs boro jeego on tan a yoɓata ɓe activane ma bo min activane deidei connexion mai ɗo nde weti fa ɗo mari 1 giga nde weti fa ɗo mari 1 giga to a timmin 1 giga mai ɗo heddeko 24 mai ɗo heddeko nyalawmare mai ɗo timma connexion mai daro sei jango fahin ma ɓe lora ɓe kokke 1 giga man ɗo banni ɗum daratago ha pendant 2 mois mi tan min fami donc connexion mai ɗo en poti en mbiya derraɓe ɗum presque mere kanjum mai ma to a calculi lissafi mai ɗo a yi'a par jour ɗum combien on to a waɗi 6000 divisé par 60 ɗo a yi'a ɗum combien par jour ɗo a yoɓata connexion man ɗo a tawake ɗum ɗo mari différence so sei be deidei connexion ji ɗi a sodata nde weti fu mi tammi a fami kanjum on hani en taskito waɗu a yi'a 6000 divisé par 60 a yi'a combien ɗum hokkata ma a yi'an résultat man ɗo e a wawan deccugomi résultat man ɗo to mbinanon bo on mari haje majum be ko yawi accu ami calculana on ok derraɓe ɓawo mi calculi on andina ɗum hokkiyam na mi tammi ɗum wangata bo ɗum to a calculi 6000 divisé par 60 jours ɗo andi ɗum combien aɗo dépense par jour na ɗum 100 francs 100 francs on ɓe hokke 1 giga
Au lieu que nane ha soda 1 giga ɗo to hakkilai sai a dépensa 500 ko 1000 francs pour avoir 1 giga. Mais haɗo ɗo ɗum 100 francs chaque jour, to a wi a calculan banni mai ɗo ɗum 100 francs on ɓe hokkete 1 giga. A andi wala ha babal a tammuto a heɓugo banni man ɗo. Donc to a contacti dede contacti ɗin ɗi mi tan mi hokkugo ma yesso ɗo a tan mi recevugo ɗum facilement. Nder ton bo connexion ji différence dede connexion ji ɗi a wawata heɓugo ɗon jour. A foti heɓa dede 6 giga par mois pendant 3 mois. Donc au total ça fait 24 giga kanjum ko wawan heɓugo ɗum. Mais kanjum prix majum c'est to a contacti dede ɓen ɓe mi hokkatama contact ji mu'en yesso ɗo ɗum ɓen derɗa Abdulkadir be Umar Ibrahim. Ɓe on andi ɓe on mbowima ɗo ni hamɓe en tan mi hokkugo contact ji maɓɓe ma bo contact ji ɗi ngiwton less ɗon ɗum contact ji maɓɓe je Umar Ibrahim nda ɗum je Abdulkadir nda ɗum mo contactuɗo nder maɓɓe fuu ƴette on dede prix dede connexion ɗum mai ɗum en limti soit 10 giga par mois pendant 3 mois. Au total ça fait 30 giga ɗo fuu a heɓai ɗum ha maɓɓe to a contacti ɓe. Soit 15 giga par mois pendant 3 mois. Au total ça fait 45 giga. Kanjum bo ɓe hokkete giga 10 giga par mois ɗo to a naftiri be 10 giga mai a timmini ɗum avant 1 mois ma a rena sei deuxième mois to waɗi ɓe hokke banni kanjum bo ɗum ɗo fonctionnira. Mi tan mi on fami. Soit bo baje en mbiman ɗo combien en mbi soit 1 giga par jour pendant 2 mois. Kanjum bo au total ɗum 60 giga kanjum kan ɗum 6000 ba en matini. Soit bo derraɓe 1 giga par jour pendant 3 mois 90 jours. Ɗon bo derraɓe ceede mai ɗo bon kanjum ɗo ɗum ɗo varia c'est à partir de 10 000 en montant. C'est ton contacti ɓe ɓe on mais moyen de 10 000 kam on keɓata ɗum kanjum bo pendant 90 jours. So contacte Umar Ibrahim ko Abdulkadiri nda contact ji maɓɓe less ɗon ɗum contact ji je WhatsApp mon contact nder maɓɓe fuu tammi on yerɓango dede on gerɓanai ɗum numéro moɗon activana on dede connexion ma. Ok derɗiraɓe mi tan mi ka famake e ɓawo ɗon bo dede ko mi yiɗi mi informa en groupe WhatsApp ɗon créa je service d'assistant technique jaygol man ɗo jaygol Pulaku TV ɗo ɗon groupe je service d'assistant technique man ɗo mi tan mi waɗa chango lien man ɗo ha description vidéo ɗo to ha YouTube a larata ngol. Bana on laroɓe ngol ha WhatsApp bo mi tan mi yerɓugo be lien groupe man less ɗo on mbawan on clique ɗo lien man ɗo on intégra groupe man ɗo. Pour l'instant intégrugo dede groupe mai ɗo ɗum ɗo gratuit. A intégra kala nde weti fuu vidéo ji ɗon je min tan mi waddango on soit Umar Ibrahim soit Abdulkadir soit min bolwanai ɗon Adamu Haruna min tan mi on waddango vidéo de ko larani application ji min tindina on mere e nder ton fototira wakkati feere bo ɗum waddana on application ngal latti ɗum cogguwa. Mais intégrugo nder groupe man ɗo c'est gratuit ɗum mere pour l'instant. Mais to a wi a négligent a intégrata jotta wakkati ɗon tan mi warugo intégrugo nder groupe man fuu tan mi lattago c'est payant. To a intégra yake ɗum ɗo mere a tan mi intégrugo yake ɗum ɗo payant. Na ba wigo dole sai a wara intégra donc ça dépend de toi to a yiɗi intégrugo a wara nasta ngam heɓa dinga recevugo tindinoje dow ko larani application ji e téléphone maɗa probléme je ɗuɗɓe rencontrata dede ko larani téléphone ji mumen e kujeji goɗɗi ma a tan mi recevugo vidéo ji man ɗo bami matimma. E non ton mari haje application ji goɗɗi ɗi min bolwai ɗo ko on no mari difficulté ji be téléphone moɗon kujeji goɗɗi ɗi min tindinai to a contacti Abdulkadir ko Umar Ibrahim ɓe tan mi résoudrango ma probléme maɗa. Exemple banta ɓen ɓe ɗum bloganta dede numéro ji onon ɓe ɗum blokanta numéro ji to ɗum blokanima numéro WhatsApp ɓe bloki numéro WhatsApp maɗa to a contacti ɓe ɗo ɓe tan mi déblokango ma numéro WhatsApp maɗa. Banta probléme je ɗuɗɓe nden meɗen no giiɗa musamman to téléphone muɗum majji wujjama sai a tawa mo wujji téléphone maɗa ko habdata bo yaha hosa pis maɗa maɓɓita WhatsApp be dede pis maɗa to maɓɓiti be pis maɗa ni o tawi conversation ji maɗa be himɓe sakkoma jotta ɓurna meɗen fuu ɗo soɓe garda dede message ji muɗum ɗi yewtidita be himɓe ko da sanji téléphone sai waɗa backup maji to a waɗi to hanko ma warini o waɗan backup message maɗa warta tefa o lara conversation maɗa be himɓe pat to wodi dede so ngulla affaire ko ceede transaction ɗon no hakkunde maɗa be himɓe o continue transaction ma o windana ɓe to hakkila ɓe gerɓanamo ceede dow inde maɗa o leke a anda non me ɗo fe'ake ɓe himɓe ɗuɗɓe. Mais lawol ɗon ngol a tokkata a waɗa a bloga systéme man ɗo ha WhatsApp maɗa ko da goɗɗo wujji téléphone ma ko nga majji ko da o haɓani ha o récupéra WhatsApp maɗa ɗo o tawan c'est bloqué ɗum ƴamanmo code man bo sina an mo waɗide wala mo andide sai on mo kolluɗa de donc
faddante goɗɗo fota récupéra WhatsApp maɗa sei nyande an a waɗi welcome back sim maɗa nden a wara maɓɓita WhatsApp maɗa ɓe ƴame kode ɗe man nanima andunoɗe a waɗa ɗe nayi ɗo ɗum sei ɗum dede sécurité laɓɗum ɗum goto nder meɗen fuu yaha waɗa ɓe mbi faddago ɓuri nyawnago ngam ɗo to ha ɗum arti ɗum waɗi wala no a nyawndira ɗum to hakkilai hanko gaɗɗon mai ɗo o artete yahugo activa dede kode ɗe man ɗo warta ko ɗa waɗi welcome back sim maɗa a wala lawol ngol a tokkata récupéra WhatsApp maɗa man ɗo ɗum hunde on important très important je hani goto nder meɗen fu yaha faddo ɗo fu ton contacté Oumar Ibrahim ko Abdoul Kadiri on tammi recevugo ɗum isin application ji fere derraɓe banta application montage a yiyan a filmi photo babal ha filmi photo man ɗo a tawa to hakkilai ɓawo mai ɗo ɗum ɗon ɗan nyiddi ko ɗum yahanayima no mari haje lawol ɗon ngol a tokkata application ji ɗi a foti a waɗa montage photo man ɗo ɗum yare aɗo dari babal ferewal on babal bongal ngal kala mo lari photo man fu wi'a lalle babal ngal woɗi e wala mo heftata bo ɗum montage ɗo fu application ji mai ɗi ɗon derraɓe ko bo isin a filma photo a yi'a photo mai ɗo ɗum ɗo nyiddinma wane a foti a waɗa wo'itino hore maɗa a yi'a ɗum ɗo woɗi ko isin yeso maɗa no mari tache putte noy ɗo application mai wo'ina itta putte mai ɗum pat majum a wo'ina photo maɗa e ko bo aɗon no ɓorni limse exemple ba miɗo ɓorni limse am ɗo mi filmi photo mi foti mi sanja couleur mai mi warta limse mai daneje ko boɗeje ko jaune ko verte ko bleu ɗo fu goɗotanmo ɗum limse fere je woleke couleur mai no wayi fere ɗo fu ɗum application montage je a foti a heɓa e tindinoje goɗɗe probléme ɗum marra ha WhatsApp Facebook etc ɗo pat a heɓan ɗum ha jaygol ha Abdoul Kadiri ko ha Oumar Ibrahim ɓami matini on contact ji on gi les ɗo kanji on contactata derraɓe na contact am min on contactata donc hamɓe ɗiɗo ɗo on cuklani sungulla ko larani application ji to on contacti ɓe ko marɗon haje fu on keɓan min ɗo kuuda be maɓɓe hattun man ɗo e hamɓe on bo suklani sungulla man mi tammi ka famake ngam mai ɗo on gettama min bo inde am Adamu Haruna ngam mai ɗo sei mi wi'a on contact ji ɗi on giɗo heɓa on résoudre des problèmes ma bo difficulté je on rencontrata dow probléme ji ɗi marɗon fu dow téléphone ji moɗon on gettama assalamu aleykum